William la nuit. Africa sare nena sare babo yemo highway am futa. Assalamu alaikum yeɓoɓe Lean Africa. Hande amen ɗo e galle Lassana Diallo Colombo Culture ne haw Poli. Donc amen ɗo hande waɗirma ko deuxiéme émission ko gaynaka. Hande eɗen goppa Lassana Diallo haalana men holko waɗata e holko woni ɗo holko woni ɗum ko fati gaynaka. Mbaɗa salminima noon yeɓoɓe Lean Africa, mbiyeten ko Lassana Diallo. Bon, komi éleveur de pigeon. Bon, éleveur de pigeon noon waɗi deux façons. Waɗi Colombo Culture et Colombo Fil. Colombo Fil noon woni voyageur ne hawɓe voyageur uji. Voyageur noon woni won hen pôle tan ganda aɗa wawi neha ɗum sa nehi ɗum aɗa wawi wedda ɗum ɗo ha Dakar taw ko ɗo Nouakchott koɗɗa ɗo to Basra ɗo koɗɗa arta ha galle mon. Ɗum woni Colombo Culture woni voyageur. Min noon komi éleveur de pigeon de race. Colombo Fil noon kañum jogui ko race goto voyageur. Min noon j'ai 9 races. En plus aussi mbaɗa waɗa hen kadi ko wiyete génétique. Mbaɗa liggo hen côté couleur. Couleur de pigeon, ça me dit hebde jaune, no mbaɗɗa ɗum, ça me dit hebde noir, no mbaɗɗa ɗum fof woni wiyete Colombo Culture. Eyyi Las mbiɗa wawi haalna men ɗo holde puɗɗiɗa e Poli. Eyyi Poli noon mbo guila puɗɗi ɗum mbaɗa taw déjà mbaɗa famɗa mbaɗa jangganno école primaire. Bawam wino kam hokkam waɗi kam défi tan wi kam sa yeehi ha heeɓi première sa ramasse woni première moom sodanma mi waɗanma cadeau quoi, mi sodanma cadeau. Mbimi noon min noon cadeau am ko Poli jenni guila mbaɗa famɗi mbaɗa école primaire presque première année yimɓe ɗum c'est peñible quoi. Donc garmi noon Allah waɗi kan garmi première bawam sodan kam fondu hay ɗum ko fondu Mariama ni. Guila nden noon han kadi passion noon reweyam guila mbaɗa famɗi école primaire ha to gonmi ɗon alhamdulillah rabbil alamin mbaɗa liggo e agence mawɗo fof kadi wiide tan ɗum kadi sa yi mbaɗa haal ɗum tan ko won hen bandiraɓe parfois eɗa kaɗa ɓiɓɓe mabɓe ɓe jangga kaɗa ɓiɓɓe mabɓe nehata Poli. Min noon guila mbaɗa famti ko mbaɗa jangga école primaire mo jogino Poli, janggimi collège de garçon ɗo Nouakchott mo jogui Poli, janggimi lycée mo jogui Poli, janggimi université mo jogui Poli, ha Allah waɗi jaami Dakar mbaɗmi master 2 gartimi ɗo hen fof kadi gartiriɓe kadi e Poli pour tan hollude bandiraɓe fondu haydara bonnata e needi cukalel. Par contre noon fondu ni ne neha cukalel ga par ce que sa jogui fondu hokkuma jogade sens de responsabilité par ce que aɗa jogui hunde ko nehɗa won hen heure uji a wawa ɗanade ha hedde 11 heures walla midi par ce que aɗa jogui Poli walla jogui mbaalu walla hunde no foti ñamde. Donc an il faut ƴetta responsabilité finde subaka law hoka Poli ma ñamde e yarde. Ɗum fof no hokka cukalel ne janggina cukalel jogade sens de responsabilité ɗinno famɗi. Eyyi Las wonko jiɗmi namdademo holko kalata e wiyoɓe Poli so gone galle adda winde taga galle fusde o yimɓe carodira ɗum kadi holko kalɗa hen? Non ɗum ɗon ko haalaji tan bon ɗum ko mataw ko gueɗe taniraɓe walla jatiraɓe men tan bon juste ko mi anda mbawi wiide mon quoi ko juste tan cercle goto tan yimɓe sa jooɗimi ɗum ɗo ni walla sa nehi Poli en mais en quelque sorte haydara min babam en quelque sorte ni ko c'est un imam de la mosquée ko hafidul Qur'an o meeɗa hadde kam Poli hay no yanode kadi oɗon wiyete kadi Makka kanko hoore makko arat ɗon cooda gawri walla hunde ko ka Poli ɗi pourtant Poli nan nder ɗon e nder oɗo ene waɗi kadi fundu goto ne wiyete ko Damascène race goto wiyete Damascène ko oɗon race de pigeon no nelaɗo Allah nanno e nder gorot oɗon sallahu sallam ko oɗon fundu ɓoccinno e nder e hayre nde wiyete ko Damascène. C'est un pigeon wiyete ko Damascène, c'est des pigeons d'origine syrienne. Ɗum ɗon fof kadi so mbi kay Poli ne adda winde hawni seeɗa quoi. Joni Poli ɗiɗo ɗi jogui ɗi neta ɗo de race uji kanƴi foof ɗi ummidi koye nokku goto walla goto foof won wuuro ngo ummi? Kañum noon waɗi ɗo hen hedde mo juuɗo plus de 8 races walla presque 9 races. Mais pigeon
production yi ganda pour mo gonde spécialisé ko di blanc de Pomerane Pomorani woni dido origine won ko Allemagne wuro goto wite ko commune wite do Pomorani en Allemagne ko be don ces éleveurs là qui ont créé odo race wadi plusieurs accouplages habe fixi 100 o habe badum standard non dido les blancs de Pomorani woni dido LO ay woni dido ay LO ko blanche ay do wada dessin on wite ko bavette blanche et les pattes blanches mon caractère di woni caractère mum déjà dessin quoi e dido ne dido ko dido wada race ko o wite ko race o wite ko beauté allemand won beauté allemand ay beko jonno way ay beko wana bek famani quoi ay beko no way mu wite beauté allemand une particularité mum ko forme gabarit o plus beko o joni so yi ha ocini joni kanyum be femel mum nandu a wawa ƴettude ɗum mbaɗa ɗum e less pooli goɗɗi sa waɗi ɗum less pooli goɗɗi mbawata ñammin ɗum pourquoi parce que bec o mawni o noon wiyete ko mondain woni mondain ino yaha hedde 900 grammes en parfois kadi aɗa yaha ha 1 kilogramme taw ko mondain eyyi somi ñamini ɗum no feewi noon woni hen sa ñamini ɗum ha heewi jogoto graisse hay diwde wawata hay accouplage wawata jibinde wawata ɓoccinde kañum e femel mum pourquoi parce que wawata diwde ha koche femel mum quoi pourquoi parce que ko graisse o waɗa ɗum ɗon o o noon wiyete ko queue coloré caucase eyyi woni queue coloré caucase ko queue uji tan waɗat couleur so jibini ɗo hay sino jibini ɗo 100 ɓiɓɓe couleur o arata ɗo henna ko ɗo tan arata koye laaci tan quoi ɗum kadi aussi c'est un peu génétique kadi ɗo wiyete eyere woni ɗo hen jaa hedde guese ɗe waɗi hunde ele ko muuri ɗum quoi ɗum wiyete eyere ɗum woni casque anani o kadi waɗi race goɗɗo ɗo wiyete des cauchois wiyete ko cauchois ɗi woni cauchois ji quoi cauchois maye rouge mayeji ɗi woni ɗiɗo afruɗi woni ɗiɗo genre vaggude ɗiɗo quoi anani ɗum wiyete cauchois kamɓe kadi eɓe jogui particularité kadi bavette o bavette eɓe jogo ɗo cauchois eɓe jogo bavette ɗum woni bavette quoi woni bavette danejo ɗo tu vois woni tache uji ɗo quoi en général mais wona obligatoire mais ko choix tan kadi ko ɗum ɓuuri yiɗede on joni sa ari aɗa yeeya kam joni cauchois je préfère un cauchois bavetté qu'un cauchois unicolore. Cauchois mon ganda mo ala haydara ala do blanc quoi. O joni mi dego gazi. Et puis on gazi. Gadi côté riche en bilan jaru quoi. Et particulièrement mon dia becce e avance ni quoi. Et là je gadi wala ni quoi. Kadi ɗum ɗo kadi c'est une couleur récessive. Donc là, il y a le moine. Alors le moine, les chaolais là. Quand on karaté, on a gagné moine, on est moine quoi. Oui. On a gagné comme moine. Des races vraiment. Bah, oui, jibin de kilo, inchallah. Kilo, c'est des races glorifiques quoi. Il y a eu jibin, inchallah. Origine pour oro quoi. Ayi bekuji dina wayni. D'accord. Befkel famngel e kadi gese utti ɗiɗo kadi ko race wiyete ko kilbitan chinois eyyi woni pooli ganda sa yaltini joni a yaltini ɗo joni sono ndiwo wona no ndiwirta ni wona pooli normal wona no ndiwirta so ndiwata e mbaɗa kilbit quoi dow asman joni e mbaɗa kilbit quoi ɓe ndewa ha dow ɓe mbaɗa kilbitaji a yerni mbiyata ko ɓe cellani walla koɓe samoɓe taw ko ɗum woni ko gene o ɗum kadi ko gene won ɗo ni quoi kilbitan wiyete fonde yahana no kilbita dow asman waɗa ni quoi no kilbita no arta ha anda ɗo so kilbiti wawa heɓata hen caɗɗel comme ça noon yaha jiwo normal o mais so yi ha presque no gabba ha dow tan jaa commencé woni wadde kilbiti quoi woni kilbiti ni walla soit woni kilbiti caggal won hen gadde kilbitan mais ko less sa fawi ɗum ni joni kilbitat ni yaha ha tali to taw ko kilbita ni c'est un gène aussi eyyi kañum joni bete ko mbatta ɗo ko élevage oɗo mbatta o
holno gurdata e poldi ñamdu majji est ce que ɗi koɗi ñamata ko ɓuri ko gake no waɗi aɗa yeeya waɗi gartam kadi coggu majji mbeɗen tiiɗi walla tiiɗayde est ce que kadi yimɓe ɗe garani cooda e ma ko manno mbeɗa aɗa yeeya mbeɗa aɗa yeeya hoorema e élevage mbatta o eyyi kañum ñamde kam ko gawri tan il faut no gandi gawri e makka e gemma e kadi polɗi kadi waɗi gartam no feewi polɗi waɗi gartam ɗuyɗo won pooli biteɗo boulan de Pomeranie ɗiɗon paire o départ ɗon guila 2015 2016 en jaranno ko 150 000 ouguiye paire fondu gorko e debbo ko 150 000 ouguiye ala hay discussion il faut no gandi ɗum ɗo e Mauritanie mais joni yeehi ha heddi 120 000 en ha 110 000 ouguiye taw ko paire pooli aɗa andi ɗum pooli toxon yaha ha 70 000 ouguiye taw ko paire Pomeranie toxon ɓuuɗa ɓoyan ko jibina quoi batti ñamde ko 70 000 ouguiye aɗa andi ɗum ɗo hen ko liggey aɗa wawi waɗ ɗum liggey ni ne waɗa kadi client ji no fewi parfois tan woni minen woni min ngala men kewani hen tan min jiiɗa yeeyde kadi plus que fondu kadi ne heewa plus a yiɗi ɗum an éleveur o min kam personnellement ko noon mbayi pooli plus ne heewa plus mbaɗa ko yiɗum haysino ari ni fondu jarawo 150 000 mbiya kam en 200 000 ko mi yeytama ɗum par ce que mbaɗa yiɗi ɗum quoi en quelque sorte jogino ɗo fondu goto nan ɗo ni mais ɗe hokke hen 100 000 ouguiye 100 000 ouguiye o fondu goto mi anduno ɗum buuro sono ɗum to n'importe quel 100 000 ouguiye mi yeeyani fondu yimɓe fof mbiyan pourquoi yeyata mbe min mi yeeyani quoi aɗa kam 100 000 ouguiye kam e fondu goto hay goto meɗa nan ɗum e kadi nden pooli ko 3 000 ouguiye jarata pooli men pooli ordinaire uji gonɗi Fouta ɗi ko 3 000 ala ko 500 ka jarata mais joni ko 3 000 ouguiye jarata donc affaire on waɗi avancement no waɗi gartam no fewi min kam vraiment mbaɗa yeeya hen chaque année kam minimum des choses hay sinno ko 800 000 walla 900 000 ouguiye kadi mbaɗa yeeya hen e pooli Pomeranie tan walla race toxon kam ɗum ko chaque année oɗo année tan woni mi heewani hen par ce que wonno ya une maladie la wiyete ko variole kañum heewi warde ɓiɓɓe ɗe ɗum woni ko à peu près hedde 800 walla 850 000 ouguiye en à peu près somi oɗo foof ɗum keeɓi année o quoi mais taw ko en temps normal hono année passé il y a 1 200 000 ha 1 300 000 won goto nanɗo ene année oɗo o yeeyi ɗum hedde année 2 ans de cela o yeeyi hedde 1 500 000 à l'espace de 2 mois et souvent aussi je vends au Sénégal parfois mbaɗa publier e nder forum international de Pomeranie parfois aussi mbaɗa publier hen so yi ha saison o gasi aɗa pooli kadi ne waɗi hen période kadi to ɓe jibinata période kadi ɓe arrêtat à partir de mois d' octobre en ala hedde mois d' août so tooɓo ari hankkadi ni hankkadi ya pool ni natta hankkadi ɓoccinde en won place nden noon kadi kewonmi yaade Sénégal sen publie des pigeons là il y a des amis des éleveurs qui sont au Sénégal Dakar Mbour en fof ɓe jiiya tan pooli ɓe publie ɗum ɓe mbiya ɓe cohli 2 couples walla 3 couples min kalda hamin pamodira so mbaɗa ara Sénégal mi addanama ɗum mi yaha ha wuuro mabɓe mi addanama mi livraɓe ɗum ɗum ɗon mon argent walla ga soit ni ɓe nelda kam ni avance somi ari ha ɗon kadi mi tottaɓe pooli mabɓe l'Africa, oh, ayoyam la